Malé Kamnon, Marie Ibrahima Kébé. Jorjolé Yonti. Allah jarama a jarama, donc merci beaucoup dum non bari to réalisation harim yejide hein won ko jimi joni edo balde lamugo ena kewni dum wonande so tawi peut-être bo yi mais min kam ko handi jimi dum wonande so tawi a jagama tali he ena jogi ko ganduda bari way c'est bon. Merci beaucoup. Et dum de woni technologie de wadi avance hankati. Gonta ko to ar halde gondo do téléphone. Min ene jia e ko buri hawde mi adun téléphone. So ma haldum yimbe mbi kan kebe an dum do honno mo. Mais bandirade. Mais téléphone hawnaki. Dum do no way famdudi ni dum. Neddo wi allo tan heba gondo Amérique. Ah pourtant hawni de. Vraiment hawni. Ala fil ala hewuni. Radio fulbe do gonda de yewu ya dum France wala États-Unis. Bandirabe. Min de dum hawi min mi anda e avion kadi na hawi. Avion nous faut tonneau du one avion diwa hard out and fuka kele. Nous faut tonneau du one bateau. Indiam dogat. Non min na hawi mi. Peut-être onon bitam ko dum wona hay hunde ha, mais min vraiment na hawi mi. Alors njino wiide ko won ko njimi. Wonande police so jaggima wala gendarmerie won téléphone mo be jogi joni. Sénégal naabe fo no foti andu dum. So tawi eden jidi leydi men enen mbiden ko gongay men mbaden dum appliquer. Be jogi ko téléphone jomum jaggima a wadi infraction o windanma an Ibrahima Kébé njaggireda ko dum do o wima signin cinnina e telephone version électronique sa signini tan automatiquement kalis mo bersata o fay ko trésor public dum c'est très bien ay fayane hay goto direct trésor public dum non sa signini ay telephone ma o a wadata tek tello e telephone ma an be mbima aha an Ibrahima Kébé a jaggiram o do infraction jon non an a yebot dum par orange money par wave wala njoba direct kaliso yettoyo et trésor public dum na regle ko heewi déjà so yi trésor public dum yobata médecin ji men dum yobata enseignant ji men dum yobata on kalis ni ittete wadé fof ko jilon ko fof wadde enen so sewi eden jidi leydi men enen darofno eden goya aha min jaggama min jobi dum do min barini min battini e jon dum ittama kono non so faraabe dañi problème jonde a fawto e lawol non 6000 jobata direct won infraction ni way diwde non direct 6000 so nen yonti ma won dum musi non wortam bin horema jon non enen ne jidden ko changement leydi wi ko en tampi ko ni jon non baden dum ma sabo non a wawa hodde ngene fo yobdi 6000 ma fewno otoma ma fawo e lawol kadi kaliso ma waw munji dum don en mojji no feewi alors actualité o jinno den halde ko journal l'observateur ko wi ko woni hakkunde diine o e politique o joni non on ji hay goto e sernabe wala khalifaabe sousa halde politique te dum boyani arde do e leydi men Senegal enen den en jiyanno ettudo position wi aha min ko kari mbadmi soutenir kala gondudo yam yo won mo soutenir arta wonta jam mo wadi soutenir o politique ba dejje yaha wadamu féliciter be wadani soutenir be neddo kay hayso yari sangara burdo bonde aduna sousa jattaari khalif ala dum neddo sousa dum parce que wona ni goddum non c'est dire ko respect gonnodo hakkune men o mais hande mi wiyani mo khalif woddi hande journaliste bodo chronique journaliste wona jinne wona malek wona hay hunde o fay dum koy code de la presse go o fay dum e constitution leydi mako didi o fay dum e wonde neddo kanko e wonde bitto e wonde gando wonde aha dosgal leydi ma wi ada jogi droit halde miijo ma e leydi ma o wi ma non woto wat ko wite diffamation woto wat accusation ji de ala preuve woto wat inciter yimbe be e ko wite en par exemple min mi daro do mbi de yenn seri rabbe wala jolfube dum wona rolam min la preuve hay so neddo nati do ena inna inde homme politique na wadum attaquer son teskima dum boyi wona hande 2016 ha hande son teskima neddo tan natan na wiya Macky Sall kay bonni leydi wala sonko kay non min dum mi yida dum sino sagam wonta ara way non halde les faits par exemple kari wadi ni kari watti ni mais neddo en personne tan njagga gila do halis ada yenn ada way non wiide o juumi o mo fonno waddi ni o mo fonno waddi ni mais sadi dum wana hunde mojjunde en fait eden bay halde les faits dum mojjani lamu ngu yahani wala mais jaggudi tan neddo gotan
njennatan wala kalaay mum ko dum vraiment wana hunde yonni min sinno sagam mi watta dum kadi emission ngam watta dum quand même peut-être bir way non wasde fawade e lawol mais quand même min sinno sagam yarata non en fait won teleji goddi badoji dum ha won radioji goddi badoji dum a warat antenne libre yettoje neddo no coupé na mbade fof heureusement enen kam ken fulbini en galadum mais njilmi wiide ko on journaliste bawdo halle tan mbi yende mum jogaki ko wite vérité absolue ko ko kalmi ko iwata on wima ko minde yendam ko dum nden yende o wade hen menace de mort mami ware nden yende yimbe tafo photo mako wala tafo jom suudu wala yummako wala bikkon mako yihi hen ha won wiyennobe école bi ko to yaw tan halde yende tan mbiyeda do ware hen saka non khalif wala cierno wala gando almami invité almami juma mais onon surtout minen buri tampude aduna quoi jangudo école toubankore wite intellectuel tan au Sénégal ko jangudo français alors que intellectuel won firtir bi dum celui qui sait faire la part des choses kala mo ganduda Allah ene